Baabu 84 no yewta ikrami dayfi, teddingol koɗo. Hara hay finaali koɗo mum. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, hal ataka, taw si arima hadisu dayfi Ibrahima, fii hoɓɓe annabi Ibrahima, almukura mina tedduɓe ɓe. Id dakhalu alayhi faqalu salaman, qala salamun qawmun munkarun. Faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin. Faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun. Wa ja'ahu qawmuhu, e daalol Allah nokku goo, ka wi'ɗon yimɓe makko ɓen ari mo kanko annabi Lut, yuhra'una, hiɓe yacco hittina ilayhi. Wa min qablu, ko adii, kanu, ɓe laatike, ya'maluna sayyi'ati. Qala, wi'i, ya qawm, ha'ula'i banati, e no ɗo ɓiɓɓe an jiwɓe ɓen, hunna atharu lakum, ko ɓee ɗo laaɓani on, aleykum, ko ɓe dagani on, fattaqullaha wa la tukhzuni, hara on hoynaali lan, fi dayfi, alaysa minkum rajulun, gorko gooto, rashidun, feewuɗo mon haɗa on. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wi, man kana, kala laatiɗo, yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim, ene le hara yo teddin, dayfahu, koɗo makko. Wa man kana, kala laatiɗo, yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyasil, yo jokko, rahimahu, enɗam makko ɗan, hara o taƴaali ɗan. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul, yo wowlu, khayran, ko moƴƴi, aw liyasmut, ma awa yo deƴƴu on bawnduko makko ko nani. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Shurayh Khuwaylid bun Amri al-Khuzai radiyallahu anhu qala, wi, sami'tu, mi nani, Rasulullah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, ɓe maaka, man kana, kala laatiɗo, yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim, ene le yo teddin, dayfahu, koɗo makko on, ja'izatuhu, dagani ɗum, ɗum koɗo makko on. Qalu, ɓe inni, wa ma ja'izatuhu, ko ɗum ko dagani kon koɗo on, ya Rasulullah, ka Nelaaɗo? Qala, maaki, yawmahu wa laylatuhu, ko jamma makko gooto e ñallal gootal, bi maana 24 heures. Wa diyafatu, koɗagol, ko ɗum dagi ngun ka Islam, waɗɗi ngu takanju on teddingol e wernugol, e wakkilanagol, salasatu ayyamin, ko balɗe tati. Si feƴƴi ɗon, fama kana, kala ko laati wara a dalika ɓaawo ɗum, kala ko takanju on moƴƴi e makko, haray fawa ɗum ɗon jooni sadaqatun alayhi, ko sadaka mo woni ittude hoore makko, muttafaqun alayhi. Immo ɗo yaha koɗu, wona ɗo ñallal balɗe ɗiɗi, ñallita ɗon fii tun ɓay ɗon no welde, ñaamay, unata, ƴoogata, remata, gollata, yeeyoyta, jindinta huunde, jooɗo ɗon sonja ɓe koɗi ɓen, ko yahata balɗe tati yontere lewru, hara kañum hino ɗon no wonani ɓe dongal. Ɗum wonaa diina non, ɗum wonaa sunna non. Yimɓe ɓen wattu yiili, accen waɗugol hoore men dongal e hoore tagoore nden, ko huunde nde labaaka. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati li Muslim, naade filla Imam Muslim wonde, la yahillu li muslimin, dagantaako julɗo, an yuqima, nde o ñiiɓata, inda akhihi, e nokku musiɗɗo makko, hatta yu'simahu, haa o ɓittina on, haa o ɓiƴa on, haa o waɗa bakkaatu. Ɗum wattaake. Ɗum le, so ari a woni ka ñaami, mi anndi ko an ko on fokkiti lannude. Mi wattete jooni bulgude, mi haaɓe, awa ta simɗo okkorde ma, ta ko feere ala ala no waɗe, miɗo ɓiɗɗi, e ko nanndita tawi ɗum. E qaalu ɓe ne, ya Rasulallah, wa kayfa yu'simu, konno puusirta mo haa o rondo bakkaatu, konno waɗirta mo bakkaatu? Qaala, Nelaaɗo maaki, yuqimu indahu, o ñiiɓata ko o, o ñiiɓa ka o, wona ka o, wala shay'a lahu, tawa noon huunde o mara, yaqrihi bihi, ko waawata mo ɓannande o ñaama, hannde kadi o puusa mo e monagol e ɗumannagol, haa tawata o heɓa e metteende. Donc, wonen fino ɓe, wonen faamu, musiɓɓe julɓe. Wallahu a'la wa a'lam. Haray hannde kadi nde tawnoo jemma on toowi, haray ɗin hatta ɗo yondinora ɗum ɗo hannde kadi e yurmeende Allah.